Mi wiyata ko ɓernde moƴƴere no moƴƴi. Mi hawri e piiji buy ka buruure. Non woɗiri. Kono ɓa Allah waɗi miɗo yamira sifagol, mi sifoto. Awa. Mi tawi mawɗo nayeejo no tooli e sera ɗatal ino wulla heege. O no moƴƴinno gato e kaña yooɓini mi. Miɗo anndi si mi weelaama ko ɗum mi ñaamata, kono mi ƴetti mi hokki mawɗo o yo nafa. Okkori mo ndiyam o yo. Mi gelaani. E jaka o mawɗo wonaa neɗɗo. Ko jinni. Allah akbar. Kono ko o julɗo, siga men. Juulay, janngay, juulay, janngay, hooray, jakkay, mudday. Ko julɗo, siga men. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ye. Gelaade. Naam. O testimmi e piiji buy. Kono mawɗo on tawi tigi tigi on ko mi neɗɗo yaltuɗo ɗaɓɓere. Annduɗo ko faalaa. Yooɓiɗo barki. Aanata waasata. Mawɗo on geri haa naɓimmi ka makko. O wi'i lan min wonaa mi banu Aadama, ko mi jinnaaɗo. Ko mi julɗo siga ma. La ilaha illallah. Kono mi anndi ko yaltimma ɗaɓɓere ko. Mi wallete. O okkimmi ndi jawdi. O wi'i mi hino jawdi ka wuura haa maayaange ɓeynguure ma. Min kadi mi ardi e ndi jawdi. Ɓa o waɗanimmi condition. Seeɗaaji. Fo haala fo yiɗaa kene. Kono min kadi mi wi'i mi annday giɗo e gaño. Mi ari mi jippori ka yaasi goreya. Mi wi'i ƴettoden feere. Ɓeynguuli an ni ko rewɓe. Mi yiɗaa ɓe annda piiji gon ton. Ko min duwa anndude piiji gon ton. Mi wi'i baaben an ko mawɓe. Mawɗo no mari feere moƴƴa. Kono piiji goo si ari e mawɗo, taway ko ma o wulla. On tigi jiɓoto ko honɗum gerata taw. Jonnindiren feere. Ɓa Yaasin kadi ko yangiiɗo. Min ƴetti feere, min haaldi yo mi ar mi faamina miɗo nawni. Mi annday giɗo an e gaño. Allahu akbar. Mi tawi pellet ko Hakkille no weli. Muhammadu Rasul. Ɓee ɗoo muññi ɗofti. Oya woni haa wi'i tigi tigi on kanko, kurkanagol nawnuɗo mettitiimo, o dogi naa min raɗiimo. Ɓee ɗoo heddi. Miɗo ngelaade. Hannde en heɓii jawdi ka wuuren haa maayi. Wallahi. Jooni noon haɗa karmo ko e ngaccane mo fiyanɗe fiinanaaɗo. Ɓa ko ɓe ɗon, ko ɓe e golle mum. Baabe. Ko golle maɓɓe ɗen ɓe holli. Kon on ɗon. Sadaka. Pellet ko sadaka. Ɗum ɗo ko na'i jele, dingiraaji jele. Kono ko ko mi yi nder ɗo. O ɓiɗɗo maa ko waɗaaɗo barkini, o heɓetaake e tampere. Wallahi ardani en e arsike. Heɓetaake e tampere. Ardani men e arsike. Ko hoore am mi innitirta. A waynitire mo baaben jooni. Miɗo anndi ko mbo woni tokoro makko. Voilà. Miɗo anndi si ko gorko. Miɗo anndi woɓɓe ɗo hella ga, miɗo anndi ñande goro innuno. Hay si ko jiwo e mbo ɗo innitira e baabe. Miɗo anndi secret on. O wi'e mo, o wi- Ndaaren no naatiren ka suudu. Awa. Ndaaren no naatiren ka suudu. Jaaja. Ewa, aduna ne. Aduna anndantaako. Mo waawi yo waɗu doy. Mi inni, innuɗo, wowluɗo ngon konngol. Inni aduna anndantaako. On hino anndi ko haala janano. On no anndi ko haala o. Ngaani. Hannde kadi Allah senndi en e tampere few. Ko alaa ko mi waajaaki Lawratu yo won. Alaa ko mi waajaaki mo yo won. En waajike mo haa e ronke o jaɓanaali. Ko honɗum waawɗen? Fewndo hannde himo ninsi ɗum. Kono min sagan ba hari en feƴƴindini ɗo ɗum sonjaaji buy. O jooɗotono wonden. Hara en fof am meɗen en ñaamayno nafa kan. Kono koto tabara mi jeejiɓe haa ɓe ronki yahan mo ɓe jaɓaali. Hannde ni hunnduko suusataa wowlde fii yo ɓe yahan Jallawrto. Ɗulle. Hannde ni Jallawrto no sonni. Mi faalano en foppu ɓay en naɓi sonja on, en fof naɓen welo welo. Eji koto tabara haa mi ronki fii yo ɓe yahan mo, kono huunde alaa ko mi waawi. Mi faalano ɓay ko en fof sonji, en fof en naɓu ngo welo welo. Mi haali haa mi ronki, kono mi haala. Anndi si goɗɗo inni si miɗo annduno, taway laawike. Ko tuma laawi wo. Si ma ɗum, Jallawrto wonayno ɗo. Few. Hannde, hannde ko woni ɗo hunnduko suusta fewtinde ko to tabareɓe yaha. Eyo, mi haalata. Mi haalay ɗum tun ɓe inalan. Ɓa Allah waɗi ko min wondata ko en tant que miɗo selli. Ja Allah no muuyno mi jooɗo mi ñaama haa mi haara. Mi ƴakka teewu haa mi haara. Jaka Allah no muuyanno en. Ara wona jooɗagol ñaama ko weli. Mi nani noon wo yahay woni ka hay ka saare. E yahay. Ko ɗum ɓe inni. Ko ɗum ɓe inni. En yahay woni. Acci se yiye ka saare kono no yaarete. Abbi noon. Ye, nden ñande aray ko ñalaande goo. Jaaja. No woodi taw ko mi haalanta, kono o ooye. Mi yahay taw ka saare. Mi ara noon no woodi ko mi haalanta neena. Neenanta ko. Ko ɓe inni ko. Selɓe. Anndantaako. Ene jiwo, a nani ko mi nani? Honɗum, honɗum ni yaw faami kinnoɗo hara annda? Min mi annda, mi annda, mi jooɗaaki. Aw, na mi wowlan ma, de ɓaya jooɗaaki. No falda lan haalande? Hee. A annda ko woni feƴƴude kon ka diiwal men ɗo? Mi annda fus, haalnan fii Allah ko no falda haalde. O, mi jaɓantama ɗum. Ka ko goɗɗo maayi. Ko goɗɗo maayi? Ɗum no ɓuri mayde. E, awa ɗum ɗo no tiiɗi. Ɗum ɗon hino ɓuri faatunde. Awa haalanan saran fii Allah ta suuɗan an kadi, haalnan ko non ɗa haalde. A takkike a ronki haalnan non ko no falda. Oh. Saran, moodi haalanan fii Allah. A anndi ko faalata wonɗa ɗumanaade hara ko annduɗaa kon, ko ɗum ɗon woni ka moodi e. Si miɗo annduno min neteno lan, min mi jawta, mi lanndotono ma ɗum ɗo fof, si miɗo annduno. Sa'i mi lanndiima, miɗo jokki lanndagol ma, mi anndaa woni fii mum. Ko fii ɗum Allah lanndaade ma. Haalnan non. Eh, goreejan on. Hey kan. Ittan e kumpa. Eh, waddoyno. Eh, ma ɗum de mi firta. Ɓay ara hiɗa. Hiɗa anndi. Eh. Yandi ko no? Enen, hiɗa humpitaade fii moodi ma? Habbi, si mi faami ko fii ɗum ɗo wonɗa takkaade ɗo, fii ɗum jinnaar ɗo wonɗa takkanaade lan. Hii? Mi anndaa si ɗum no wuuri nii nii. A taway noon ɗum maayiino. Ɓay no waalornoo noon, no mi accirno fus gaynata. Mi anndaa si ɗum maayiino. Ko fii ɗum wonɗa lan humpinde. Moodi sara an kada ɗuuɗi sama kala. Eyo ne. Min ko haani nin mi nii nii. Awa, yaafo. O, woy, abbo lan tum. Min ko haani nin mi nii nii, ko mi won ɗo. Ko si mi heɓay moodi, ara ko marɗo jawdi. Ara o naɓay lan, ko sa, a faami. Ɗon non, ɗon non, garɗo. Marɗo jawdi? Ko ɗum mi faami. Awa, a heɓi. Kay ko marɗo jawdi faalata. Abbi, a ɗaɓɓanii lan? Mi ɗaɓɓanii ma few. Moodi ma, nii, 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 si a yii on hannde, jaa ko ko anndunoɗaa himo waali ɗo fof, penaade pus. O nawna hannde, o nawna janngo, o nawna faɗi janngo. Mo selli keŋ. Habbi, on ɗum? Ko mi inni himo selli keŋ. Himo darni galle sahiiɗe. O yehi are nii e to. Jaa ko arduɗo e mbuuɗi. Wari o faaminkinnani ma ɗo himo nawni, mo goo maayi. Ko to tabara tigi ɓe mi anndi ɓen. Ɓe mi accunoo ɓen no girbude ɗon. Ko hakkunde ngal a ɗe gite an ɗiɗi miire. Na goɗɗo sifani lan de, mi yahu haa mi haynii mo. Mi hewtoyaali tongoy. Mi hewtoyaali fes. Sara, mi faamaali ko haalɗaa kon. Fuɗɗiti haala maa kan. Ɗum ɗon fus mi faamaali. A faamaali? Mi nanaali ɗum ɗon feƴƴi ko ɓaawo. Awa mi inni yo. Mi inni. Moodi ma jaa no mari kaalisi. E saran. Hey, immo, hey, hey, kan. Immo, kisa yo jiwo. Immo. E saran. Saran ko soɓe wonna saran. Saran fii Allah haala nan goonga saran. Accu ta yewtan wudere nde. Ko to tabara heɓi jawdi. Ko to ma tabara heɓi jawdi. Yo ɓernde ma ɓuttu. Accu ta bonnan la. Hey, a fuɗɗori seppi. Saran ko ene ko. Safala he immo. Ɓay na fii mi townete. Si a maayi fii jawdi haray meere wariima ɓay on ɗon on kan o gayni heɓude ndin ɗon. Hiɗa anndi. Sara ko goɗɗo alan ma, ka ko gite ma ɗe yiɗa. Eh, Sara. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sara a yehi. Eh, Sara.